Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e allol men refto. Allah wallino en jangino ha tongu piccuɗo. Allah wallino en jangino ha tongu piccuɗo. Allah wallino en jangino ha tongu piccuɗo. Ayaɓe nandi joni noon kollumi on ɗo so adima hakkude bindol e sara bindol e so serindima no wayata. Ay fof nandi ɗo kadi kollumi on so adima hakkude bindol sara bindol so serindima no wayata. Kadi kadi kollumi on so adima hakkude bindol e sara bindol wonno ene metti bindol noon so adima hakkude bindol e sara bindol so serindima no wayata. Ari ardi ko ni wayata. Ɗeɗo kafe tan nanduɗe ɗe ko ɗen jinmi serdandema wadde ɗo wona ha tongu wasa toɓɓude wona ɗo wiya ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo. ɗum woni alkulal ngal ɗo wasa majjirdema Pulaar o nani ha mawɗo e ha tokos. nani na jiiɗe ɓe he mbaɗani tan ni gasa kofa ɗo seeɗa gasi to gotum on jiiɗe ɗo woni ha gasi ha tongu ni foti ɗo so adima hakkude sara serindima so adima ha tongu hakkude bindol ha cewɗo sara bindol ha cewɗo piccuɗo so sakkitima wayini serindima ha tongu piccuɗo. ɗo noon toɓɓerde ko less ko ja wiyete tongu wadde toɓɓenɗo ja tongu toɓɓenɗo ja cewɗo toɓɓenɗo ja cewɗo piccuɗo toɓɓenɗo ja to piccuɗo. Ayi ja o noon woton ko ja mawɗo mi holli on ɗum o moni e ja tokoso ari ardi tan jangate e ja ɗone ko toɓɓerde ko dow woni on jangi ko ha tongu mbinomi on wadde ɗo so adima ha tongu on ji ha tongu nani adima dow ɗo ko hakkude bindol ha cewɗo ɗo ko sara bindol ha cewɗo piccuɗo ɗo alama wonde hay goto mbiyammo ha tongu piccuɗo ari ardi ɗone mbimi on ko ni tan waɗata mi iksini wiye ha mawɗo ni ha tokoso ari ardi ɗum ɗo tan jangon ɗon ha tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo. ɗo noon so adima ɗo ko ha tongu ɗo ko ja tongu ɗo ko ha tongu piccuɗo ala ha tongu ha joni astahfirullah ha tongu ja tongu ha tongu piccuɗo ɗo ko ha cewɗo ɗo ko ja cewɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo ha cewɗo ɓolo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo ɗo ko ja cewɗo piccuɗo ɗo ko ha cewɗo piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo
ɗo ko ja tongu piccuɗo ɗo ko ha tongu piccuɗo ay ko gotum ɗo ko ha wiya tongu ɗo wiya ko ja wiya tongu ɗo wiya ko ha wiya tongu ɗo wiya ko ha wiya cewɗo ɗo wiya ja wiya cewɗo ɗo wiya ha wiya cewɗo ɗo wiya ha tongu piccuɗo ɗo wiya ja tongu piccuɗo ɗo wiya ha tongu piccuɗo ɗo wiya ha tongu piccuɗo ɗo wiya ja tongu piccuɗo ɗo wiya ha tongu piccuɗo Pulaar ma nani ha mawɗo ha tokoso ɗo ko ja mawɗo ja tokoso ɗo ko ha mawɗo ɗo ko ha tokoso nde ɗo windan so ɗiggi tan andu a dañi ko heewi ka sikkanga sikkiɗano ɗigga noon cohlumi ɗigga noon cohlumi janga ɗum mbawa ɗum binda ɗum jinmi ko janga mbawa binda ɗum woni jangde namdi janga mbawa binda no windirani tan mbaɗirta mbasa ɓenninde ko winda ko ɗo woni hama ɗo woni ja ɗo woni ha wadde ɗo woni alluwal ha ɗo woni alluwal ja ɗo woni alluwal ha ɗo no ɗigginta ceerta e majjere nde ɗo arab qur'ana ko ha ɗo ko Pulaar nani ha mawɗo e tokoso ɗo ko ha so adima ha hakkude ha sara ha so serindima fof ko itta tan ko ha woni ɗo ko ja so adima ko ja ɗo ko ja ɗo ko ja ɗo ko ja kono mbiyama tan ja tongu en ja cewɗo en ja piccuɗo en ja piccuɗo en ɗum ko ha tan ha tan Pulaar naata hen ɗo ko ha o moni so adima hakkude sara o serindima ittata ko ha tan woni ɗon e tukkuɗol ma e karne ma mbañirɗa jangga ɗigga cohlumi an noon jiɗɗo yimtidirde golle ɗe bisimilla ma mbaɗa 00221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o gara kala indema yettode ma kabara kaji nanneɗa mbaɗa hen ballal ma aɗa jarama jokke golle ala ko jokken golle janggen janngoma walla janngino ɗum so a jangi a wawi a fokkiti acci jannginomo a waɗi ko ɗoɗani yooɗi ko balla jannginomo to jannginowo ne walluma ittuma e majjere anna guittama e basal ko ittima e majjere ittuma anna e basal yo Allah wallu aɗen ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah Yaya Ly Kora Sénégal alhamdulillah rabbil alamin rafto mon nan ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴewde ko bawɗo sara mon walla on holla on yaawa so jii tan on tampata so limtu ko gasi tan hijjo rewi hen on gayni gollal kala ko winda on janggat inchallahu taala